onko no daneno ya ina wana tana akunde debwe jam galle modam neno ya neno akune village wa fama idi village wa ni di fama kono non ko woni sasa ko bodo be gacata nena mokoloto yay boy mokoloto fama jallo jeri fama e village wa Jamma arhandi wala merke wajama ko wajama kaw mada sel mawdu may alus ay san hin yalde jawde tawta fak bayde tan usiyad lagalte kargal ndiyam lagal har ndiyam de alhamdulillah rabbil alamin ha kaw alus badda machallah arsil modum mi haalan dum min faama tayim to ren mon woya tan min namni mom gauche mi namni mom droite o jabani haalande kaw barona kon waddubde alsin suko joodo jonde suka on dum ni min gon koy namna tan bi ga joodo jonde suka ko wondi ma e dewgal am ko wi ma ya namdo e muni ko wondi sakna ada namdo kama kaw sona ana faamani kaw an tottada ko webade ngelo cugulel ganda horma yimbe fo mbaden girmu yan an yettotti tan ñel furan irir kaw rento dum mojjane ma alus mi wona gidi ko mi jinnaado ma mom kawma oppu e itunu ma e dewgal am itenu ma alus jirmi andin dem tan kaw odo sa renta e ka perto ta yimbe fof ne mbadi hen girmu yan kaw toppirtule ngel nanya hay an adon watten yitere an holo min alus hay an adon watten yitere debbo kaw alus haala ka moji e joni jirmi andin dem tan sabi Allah tan toppirtule ngel om sohla ane so be toppiram so mi toppira ko mo gondi ma ne lakin woddirum don kaw rent alus wa ko nani sa wallahi jodda ha ala nani sa ya no halni mam tan kaw watte haqqil ma non ya awdo suku ko bondo nedde kudaaro o yarawni kanko farma ko won don fama naam mira holko ittuma galle gorko ma aduma do en baba hande min pin nandi mi village indo kassari o wi kam o tottata kam après non tan o wi kam o totani ma kastare tan jetta lawol ngara e galle o ba min mi wafinde tami hastaki dum ko galle do mi fina mi wawa finde taw mi hastaki dum tawra koy nder galle do a yejit ko kalano mami ko ala ngejitani ngejitani a yejit yewtere men e lestaliki si a yejit mi winamo doole potani mi winamo aussi kadi sa yalti galle o wona ada art a yeji dum bien holko mbatta do joni bab mi accam jodo hon haade balde
Tu te fous de moi ou bien qu'est-ce qui se passe? Gonda koye fontadema wala holko kewi? Nomi haalane konge didi ha tati. Mboɗo andi a haalani fof ko rendini on. Mi haalnima kay. Tottam kastari mi totanima kastari rendinta couple. Deuxièmement, otomi yiitu koyngal ma e galle o. Taw ka ardo salminde aɗa wawi arde. Taw ka jewnuɗo min aɗa wawi arde. So taw won ko cohluɗa jarani kada ara tot noddam téléphone mbiya kam baba mboɗo mankira ɗum e ɗum e ɗum. Que ça soit la dernière fois. Est-ce que aɗa heeɗo men? Que ça soit la dernière fois goppa suuduma ngara e galle o sababu nde holɗum gorkam totanimi kastari. Koko winduno e dewgal ngal. So jomum ala wawa muñande ɗum. So jomum ala janggo so ala bottare a jettat kadi pare ma garta ɗo henno mbiya mi ala bottare. Mboɗo haala aɗa wiya mi woppa mi jooɗo ɗo deɗo balɗe. Tu te fous de moi ou pas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ijam. Jawul. Wala Aisha. Mbaɗɗa tan. Mawɗo mon tan. Mbaɗɗa tan. Jam wettan. Mawɗo. Aisha. Jam tan. Mawɗo. Histoire kadi. Addi mi ɗo. Histoire holɗum. Hakkunde Njaay village yonama joom suudu makko. Ɓena ngulla tan min luukali gallam tawi min ni. Ɗum tagi mbimi yomi ar mi haalanma soko waɗi ɗum. Jaha toon. Kalda mumen ɓe gusta seeɗa kadi. Joni ɓe ngoni koye dugde. Mbimi wuro ngo fof taƴi yeehi toon. Kono a rewi ɗon. Min kay mi yahani. A rewanno ɗon noon. A famani. Suko debbo. Min añata fawde yitere. Sikkata ko ni sumi ari tan mi heɓtat joom galle makko. Te o famani sumi yiɗino konko o natata noon sabu ko min yiɗi ɗum ko caɗele ɗum ko caɗe ɗum taki mi rewani ɗon ɗum taki jinnomi tan jaha toon e inchallah ma wad haalɓe hen so Allah jaaɓi inchallah an woni joom village a yahata mami noddu Ndiaye ara ha ɗo min jewta hen ko noon ɓuuri sa wawno rewde ɗon noon ɓurno kono caggal a rewani ɗon ala caɗele inchallah min kay mi wawa rewde toon te sindo ko sagam jaha e jignaɓe mumen ɓe kalda sabu histoire jamma histoire ñalawma histoire subaka histoire kikir soko ɓooyi na wawi yaltinde laɓɓini o waɗa makko te ɗum kadi labtani ɗum moƴƴani moƴƴani eyyi moƴƴi inchallah mamin ƴewno min def dewgal noon soko wawa yaade no ittete tan ala ittude moƴƴani ittude dewgal kam ɗum waɗata dewgal ittata dewgal so probléme waɗi hen yo yimɓe dogo hen koyɗe moƴƴere Allah yewa mbete musiba gonɗo hen ene ñifa ɗum kono kam ittude dewgal ɗum hoto haal ɗum koye moƴƴere ala andi hoto haal ala ɗum watta min de mi sikkanno tan ko ɗum woni mo jammo tawde an ko noon jiiruɗa ha joni wuuri siko rufa eyyi po caɗele ɗe an mi faami eskey an kalta ko goƴama kalta kono keptirɗa gorko janan jamanu hannde o noon min kam mi fuɗɗima ɗum hunde eyyi ɓeɗo rewɓe yo nanggue dewle mumen rewɓe tan ne ndewe worɓe janaɓɓe tan oɗon ketta oɗon kerƴina dewle ala fof kon mbatta hen oɗon mbaɗa hen ñooma ko ala fof kon mbaɗani ɗe dewle tan pour tan hebde joom galleji en ɗum ɗo de kam en gari Afrique jamande ɗum moƴƴande min mboɗo wonde e mettam seed village en jii seed village Sénégal hannde haydara ala caɗele tan gaddan toon jomum caɗele tan ɗum ni nani saret nani tawɗa ko mboɗo puusi saret 11 forêt nan heeɓi puccu gueɗe ɗe hay goto ala fof ko yeehi ɗo ala fof ko yeehi kadi duttoɗon kadi kelɗo guertogal galle chef de village kelɗo koppu galle chef de village minen min tampi ceer ƴeewe golloɗon ko joni noon an noon ko jiɗɗa ko mi faami hakkude ma e Ndiaye ala façon probléme mo arani ɗo min dehli ɗum no probléme uji ma ɗiɗon dehlirani ngal dewgal ne a herƴinta ɗum so Allah jaɓi non tan réglirte. Tu te fous de moi ou pas? Ou bien cikkunoɗa ko kalannomami ɗo henna ko kalannomami ɗum par ce que gonmi koye fijde. Et pourtant je t'ai bien demandé
mi halni mama sa yalti do ena wona ceggede cangarte nattan ma tagar ma nattude e galle o ara ari do pina ar bor namno ma ari wi tottane mi kastari an woni hol yon ne jahano dande mi wiyani mo gorko ma dole makko wala dole mi wini mo non ou pas ok pourquoi so ala wa munde cikida dewgal ko wutte a bornat hande jango belada bortuda cikida ko dum won dewgal fama naam cikkuda ko dum woni dewgal holko jawirda kam ha ada arta otomi yitu koyde ma do e galle ko wattam jodo de balde tan mbodo haala ada fo hen kongol otomi yitu koyde ma do e galle sabu gere ñakkude fayda di mi kasitaaki mi duminani mi hay so taw ada hirse jodo e galle ma que ce soit la dernière fois toppido jom galle ma sa toppitimo sa namdimo kasitare on tottete kasitare et 2 minutes oto waddume galle o umo ruto tu te fous de moi Soudouma so mi yitima do en tan daña boné ari yidi gorko arokama gorko daroda do en baba e o jin mi mbodo labam o jin mi carte hande biya wopo mi jore galle o tu penses que ça se passe comme ça babero kono mbimamni ko notan dum yaani mi mi añananimo jawdam kadi ko mbasmi ko fof ko pabdum doole ko fof coggo kaccari kamɓe jogui ɗum heddi ko woni wonno yoɗirtu kono waɗirni tan no soofi ha ɓurti mi faami an ɗum kalda nde garda galle nde ne garda galle nde bimi ko ɗum kalda Mokoloto, yay boy, Mokoloto, fama jallo jeri, fama e vilazwa, dewgal wana jawdi.